bandiraɓe on calminama kadi on juurama on beltanama ko min Ablaay Sow ɓurɗo andirede Ablaay Modda ari haalde mon lawolam Wuro Soogi e Agnam couvre-feu bannoɗo ɗo ɗe balɗe o mboɗo ummo Wuro Soogi mi ala haydara mi ala hay ko coonmi ndiyam ala garin oto goto oto wiyam ko 1000 francs mbimi ala probléme mi yomi yetto Agnam tan neɗɗo ma joli oto ne yaaha ene yaaha min potte commanda kañum nene ala passe joli ari oto joli kañum nene waɗi degré fit comme no mbaɗirmi degré fit ni wala haydara o joli kanko ne o miijo so yettima holno wiɓirata passe après o joli emin jaaha min gari ha Agnam ɓarga après noon mbimi chauffeur yo rokkami tello nde commanda kañum ala passe min ko commanda o haade ɓeydi hulɓindemi ni mais nde wala passe kanko nen neɗɗo mani miijo chauffeur en miijo commanda hande kam mboɗo yimi ɓilima tan so woni no chauffeur tan ala probléme nde commanda kadi so yenti hen probléme ɓeyɗo ayi après mbimi yo chauffeur o uddit so chauffeur o uddir ɗo tan neɗɗo ma ŋaaɓi dogmi tan commanda kañum ne dogi reweyam min ciganum commanda on ke riddudemi nde commanda dogara yo ko ala passe mboɗo doga commanda ne doga mboɗo doga commanda ne doga te commanda ri tan ko caglam hankandi neɗɗo ma huuli miiji mbimi daro neɗɗo darto quoi presque somi dogi so wona ɗum holno dogiremi ha ɓurta tan somi tampini commanda o ne wawi fiidemi piggal ngal ne wawi ganjemi quoi neɗɗo ma dari so mbiyam mboɗo usoro tan commanda wiye ɓeydu min e ma nandi ay min mi ala passe saɗa mbawi ɓeyda neɗɗo ma ɓeydi dañmi confiance yaha ɓoyse tan jaddumi banggue goto nde commanda kam yiha ni de mbaddami lawol ngol cikka ɗum commanda o so jeggi wara kam nde commanda wi ɓeydu mi ala passe mbimi alhamdulillahi rabbil alamin